on calminama yeeɓiyankoɓe Pindi TV Pindi Média mo kala ɗo woni ene woniri yo jaam kisi Allah guena meɗen en gatta yewtere men nde ganduɗa ko lewlal communication ko addi foof en jetti dendagal terɗe lewlal communication ummade ceerno Abou Sy Atoumane mo tulde duɓango e ha tallo yettade Alaji Abou Ndiaye mo Medina Gounass wondude e Hammi Amadou Limo Mboyo Ousmane Makka Limo Dumgo Alpha mawɗo ardi bonnani Hammadou Ali Thiam joom wo Mbolo Ali Sidi yantude Abou Diop e Alhaji Abou Gaye non de ceerno Alhaji ceerno Alhaji mbiyata d'accord a jarama ɗum fof ma gartan so Allah jaaɓi onon kay ɗon mbawi wonde Allaji en ala Amadou Dikale bagal jeehi makko mbiyama Allaji en kay ɓen kadi ko e coppi lannogo ɗon paani ƴakki gatto tan ha mbiɗa lanno sinde sowona yano makka ngay cindiɓe garti on paadi o goɗaɗo Allaji en ɓe joni gandama kay batte noon calminama juurama jettama teɗlewel communication en calminama juurama jettama eɗen puɗɗo hande toɓɓe ɗeɗo ko addi foof Dakar guila hanki fayi hande ina muusi ne metti grève transport o en to banggue auto ji ya garta hayso daraki kak kam koko dari kona ɗum ko to banggue président Macky Sall candidature muɗum toon to loni na wayno oɗo sa joni heewi coow ya garta yoga e leyɗele Afrique walla wona leyɗele Afrique yaɓɓe jaadude hen e saliɓe yaadude hen ma garta sababuji ɗi to caggal leydi mbiyen Guinée eɗen gandi ko ɓuuri yominade ko haalteɗe balɗe ko toka men Aboubacar Toumba Diakité mo ganduɗa ko kañum wonno ballidiɗo ɓattiɗo Moussa Dadis Camara e saaha nde ɓe ƴetti laamu to Guinée hawrude moye ladial e nder kasso ko heewi haalama hen beele ko piggal musgal nde o itta Conakry o yaltina o walla ala ko mayde tan nde ganduɗa ko Allah gayni balɗe makko o yeehi ma en gartu hen kowona ɗum ko caɗele ɗe ganduɗa hande o nani hakkude leydi Mali e leydi Mauritanie e saaha e saaha foof en nani Mauritanie ina tuuma Mali ko ninkoɓe ne naata e nder leyɗele mumen Afrique ne jogui caɗele keeri ɗum ma en kaal ɗum hande ko wona ɗum ni hay sen kalani hande hakkude Sierra Leone e Guinée Conakry hakkude Libéria e Guinée Conakry janguji baɗɗi toon caɗele baɗɗi toon to banggue keeri Afrique no wonde caɗele keeri ha ñallangal hande o ko ɗum ɗo woni ko jogoɗen yewtude so Allah lamɗo jaaɓi ɗum noon ko addi foof Alaji Abou Gaye Hamadi Pati Thillani noon no salminma Mbodj mami haalnelal makko faade maɗa e nde o ewinma toon ko mbannoɗa toon ko yejjita e goɗɗum ko nawa ha joni yitaka konngol yeeso ma ala ɗum kam wiyanima noon ko nawa ko yitaka ala o wiyatama noon wona o nawinoma toon mbaɗa andi ko o mbooco kono kam so tawi tan won ko nawa toon o yitaka yo ƴeew mboƴɓe ɓe wonduno toon ɓe eyyi kono kam an yehino kanko nawma cuuɗi min mi yehino mi waɗi trajet Ama Sampolin mi waɗi trajet Ama Sampolin mi yeehi ha Madina Sampolin mi yeehi Gas Diaɓɓe hande mi yeehi Woyndu Makam mi yeehi nokkuji kewɗi ɗi gandanɗa hoore maɗa famide koɗo Ama Sampolin ɗo rewno e ɗum noon wonko gandumi hen toon to Ranérou Ferlo e gattata on dossier a jarama en calmini bandiraɓeɓe en ñaguima yaafuya ene gasa ko ƴetta ɗo henno ko etoɗen rippude hen inchallah metama bandiraɓe dañ ko paami hen kono tan ala no mbawɗen wadde sowona mbiyen ɗo tan bisimilla ha yesso baba ndiyam bisimilla eyyi mi salminima mawɗo Abou mi salmini Alaji Abou Gaye calminide dendagal bandiraɓe ɓe ganduɗa ko yeɓiyankoɓe Pindi Média e kuuɓol ha ɓuuri tengtude kadi nde ɗo tufde nde ganduɗa ko lewlewal communication en calminiɓe kamɓe kala e kuuɓal no mawɗo Abou yini mawɗo a jarama ko ardi ɗum eɗen jetta dendagal pelle e sehilaɓe e ɓiɓe Tidiani an ha tengte biyeteɗo hono Elimane Samba Baka mo innirno ba makko e ñalawma A7 mo waɗi toon to place de souvenir africain ñalawma mawɗo teddinde bamum wadde documentaire gurdam e golle bamum winda hen deftere ñalawma baɗɗo fayida ñalawma teddugal no fewi no fewi no fewi kono ɗum ko ma garta ñalawma deftere Pulaar jogorɗo wadde toon to nokku men mo Bosoya women Agnam Yeroyaɓe hol teddinteɗo joom teddugal ganduɗo teddugal to banggue ñalawma deftere Pulaar so wiyama Ibrahima hono Ibrahima Oumar Kane katante leñol gila hanki tawi wona hande
mo dande mum mantini golle muɗum jooɗi mo meeɗa waylade ina jogori teddinede so allahu lamɗo jaaɓi taw ko lewlal communication jogori fiiloyde mum toon to cuuɗi men to cuuɗi mabɓe to Agnam yeeyoyaɓe ma toga artu en joni so allahu lamɗo jaaɓi caggal no mbiɗan ñalawma ɓi Tidiane noon jetti bandiraɓe hewɓe arnoɓe toon médiaji ɗi gari rewɓe worɓe sukaɓe e mawɓe en jetti koɗo men tedduɗo denɗi men Martin Faye mo hay goto humpaka darde mum to banggue jaydi en kagal teddugal mum hakkude mo Tijani an haala moƴƴo kaw haali kanko Martin Faye e tawtede Aboubacar Moussa Lam professeur mo ganduɗa eɗen gandi darde mum ene mawni no fewi toon to Sinthiou Dangde ko kañum joguino konngol to banggue e seedantagal ngal kañum e Diallo Moussa Mamadel Moussa Diallo professeur to université Assane Seck toon to ganduɗa koto Ziguinchor e sehil men Amadou Tidiane Kane ɓe mbaɗi jewte baɗɗe fayida jewte juɓɓude ko fate e golle ɗemɗe gendiji jokkoye mum e ko nandi hen on jeeɓi ɗum e ayawoji ɗi radio ji ɗi en jetti sehil Ousmane Ba wondude Salou Samba Guedde sababuji men toon en jettiɓe jarnimamaɓe ari toon ko en Amadou Kane Diallo en bandiraɓe ne keewi limtottako ɓesgu Tidiane an ari so wonnoɓe suddiɓe makko gari Coumba Diop en Aissata Ndiaye en ɓiɓɓe yummakko hono Dikel en Maro en kamɓe fof ɓe gari e ɓesgu ngu fof tabarakallah yo Allah yaw ɓeyde ɓe tawtorama en jetti mo ganduɗa kañum woni en kaali Amadou Kane Diallo en kaali omo ganduɗa kañum woni hono Baba Mal Elage Baba Mal dande mum wonde fayida toon Alaji Boubacar Ba en Kalidou Dia Oumar Barka Bal wonde mo ganduɗa ko bandiraɓe men hewɓe gari toon gam tawtede oɗo ñalawma Alsane Ba wondude omo ganduɗa ko fayi kanen ɓe tawtama hawno lowelen waɗi fayida no fewi documentaire o waɗama haalama e yeeɓama waɗi fayida to banggue médiaji Pindi TV e radio télé fulɓe na hen Africa Pula TV wondude Source A e jayɗe kewɗe ɗe ganduɗa tawtama sehil men Hammat Sammodi Diangue Buuɗi Koka e hoore mum tawtama e yimɓe hewɓe tedduɓe tawtama ñalawma o ɗum noon eɗen paayi e ñalawma mo ganduɗa ko ñalawma teddugal Ibrahima Oumar Kane katante leñol mo Agnam yeeyoyaɓe eɗen jogui ñalawma weteɗo ñalawma biyeteɗo hono endam subalɓe mbaɗo toon to Ganguel to kala e moon pewnotiɗum hakku ɗum wawa haalde hen e togara Allah jarama a jarama no mbiɗa ni caggal calminal yettude bandiraɓe e bismade ɗumen e nde ɗo yewtere hannde ko jogade beelemma fottidde en ɗo henna hannde ɗum ɗo noon ko yettude Allah no fewi ko wona ɗum ko no mbiɗa ni ñalawmaji ɗi guilay ñalawma Tijani ano bandiraɓe noorima kono noonne kadi woni ñalawma mo ganduɗa hoore maɗa walla kikiɗe mo ganduɗa hoore maɗa so tawino ko dende wiyete ko dende hewde kadde taw kadi ko mustinde eyyi ɗum ɗon noon ko kikiɗe o noorima mbaadi muɗum noorima kadi e inde joomum jewte jewtade honde toɓɓe gaddade honde e yewtuɓe ɓe ko yimɓe ɓe ganduɗa hoore maɗa waɗɓe fayida ɗum ɗo to banggue rendo meɗen ene ɗeɓanno ngakkude e kala saaha e meɗen kewnuɗen tan ko arde bawɗi e buubaji e ko nandi hen kono jewte tawi ko tubakoɓe mbiyata ko tawi ko jewte baɗɗe qualité tawi kadi to banggue yimɓeɓe kadi ƴeewaka ko farasi wiyata ko quantité ƴeewa ko qualité o wona keewindi ndi ƴeewa kono ƴeewa ko daraja e martaba gonɗo e ko haali he ko ha yimɓeɓe mbawa kadi ko hulluno ko heewi hulno ko wasde heewi kadi heewi yimɓeɓe nootima tigui rigui hay sinno tawi toon e joñade e yimɓeɓe rendo meɗen wasde wowde o toon banggue haɗani yimɓeɓe kam nootima noon wonde fayida surtout kadi hufnoɓe jewteɓe ko professeur uji mawɗi ɗi ganduɗa hoore maɗa ko anduɓe mo wurdunoɓe makko kadi ɓe o renduno golle to banggue RTS notitiɓe hen ɓe ɗum ɗonne kadi ko hunde nde ganduɗa hoore maɗa ko hewde fayida no fewi ɗum ɗon noon kanko hono Elimane Samba mo ganduɗa hoore maɗa ko kanko ɓulni miijo ngo ko kanko waɗi ɗeɗo golle payodinde en mbawa yettudemo saabu ko jinnaɗo makko kono noon ma en duwanomo nde Allah rokkatamo cellal amin ɓuura ba makko judde kanko e cuddiɗo makko moƴƴo kanko e cuddiɗo makko ɓe mbawa e siko en foof ɓe mbawa hitande fande wawde yuɓɓinde kadi ko wayni
tawa kadi koye mbaadi gondi kesiri e tokar ko wona ɗum ko so tawi en garti e ñalawmaji ɗi ganduɗa hormade deftere pular e gandi hikka waɗi duuɓi 5 to lewlal communication ene yuɓɓina ɗum caggal tulde dubangue caggal Sinthiou Dangɗe caggal Nouadhibou caggal Joyrade caggal Wocci hikka ko Agnam Yeroyaɓe yonta Agnam Yeroyaɓe ko Ibrahima Kane katante leñol mo ganduɗa hormade e deftere muɗum wiyetende guidgol gonga ko kañum suuɓa e hikka to banggue martabaji defte pular wonande windoɓe fandare ñalawma o noon ko yidde hirjinde bandiraɓe meɗen windoɓe ɓe ko yidde hirjinde ɗumen yidde hirjinde ɓen ɓe ganduɗa hono haysino tawi gona windoɓe ko winda fof ene cooda ene jangga yidde hirjinde ɗumen ko yidde kadi hirjinde ha enen to banggue jangguin to banggue defte meɗen to banggue pine meɗen tawa ene wawa jogane taw ko ñalawma keeriɗo nde tawno wonko heewi ko ganduɗa hooremaɗa yimɓeɓe ene kaala ene goyto wonde pular koko daɗa pular koko ɓitta pular ni pular na ɓitti pular tan ko biyo pular koko ɓitta addani pular daɗe tan ko biyo pular koko daɗa kono so tawi a waɗi pular daɗaka a waɗi pular ɓittaka ko poɗɗa wadde ko lowre nde keɗɗa nde aɗa rema ɗum fodde ko poɗɗa wadde hen ko aɗa waɗa ɗum tan min mbaɗa waɗa ɗum goɗɗo ne waɗa ɗum tan pular ɓittetake pular daɗe hake wadde noon hande o yooɓe gandu pular wona ko daɗa pular wona ko ɓitta saabu pular wonɗo yettiɗe ganduɗa hoore maɗa so tawi ƴewtama e nder leyɗele meɗen ɗeɗo henna to banggue ɗemɗe guendiji pular kañum daɗi fofof to banggue ɗemɗe guendiji ɗe surtout to banggue karalle kese ɗe saabu en mbawa haalde pular to banggue karalle kese mbasen haalde hono Ibrahima Malal Sarr mo cubalel golle baɗɗe fayde ɗe o waɗi ko fati e Mozilla ko fati e Firefox ko fati e Google e gueɗe baɗe noon e gueɗe baɗe noon ɗum ɗon noon waaɓe noon so tawi enen goodi enen gollo ko golloto ko hoton mbasen wiide pular koko daɗa par ce que so tawi a wi pular koko daɗa ɓen so tawi nanti ɗum ene mbawi découragé ade ɗum ɗon noon hirjinta ɗumen ko wiyede wonde nana mbaɗa hen golle baɗɗe fayida hay sinno tawi ko mbaɗata ko mbaynaki hay goto ko jawɗele muɗumen ko tampere muɗumen ko ngakkede muɗumen gurdam ɓesgu woni jomum gollotoɗo golle baɗe ni wawa wurde gurdam ɓesgu woni wawa wurde gurdam ɓesgu ko ɓesgu ma a joɗɗata ko a yewtita e muɗumen a ñamtata e muɗumen fodde nde poɗɗa wadde nde ɗum ɗon noon ɓeɗon so tawi dañama ko hunde nde ganduɗa hono ko wande fayida e leñol heddino ko ñalawma o ko ñande jeetati waɗata toon to Agnam Yeroyaɓe hawrata koye alkamisa eyyi toon to Agnam Yeroyaɓe to hen no mbiɗen ni henna ñande hen ko luuma defte pular wonata kala windiyanke ene bisma e ñalawma o kono noonne kadi kala mo gandanɗa hooremata ko joguiɗo deftere pular yeeyetende ene wawi addu ɗum ñande hen saabu ma waɗa weejo defte ko fati e deftere makko suɓade ko guidgol gonga nde ɗon deftere en kadi ma waw faccirede toon ha yimɓeɓe mbawa famde ɗum heddi noon ko lewlal communication kañum ummoto ɗo kono alarba ni jamma dawata ɗo henna walla alarba kikiɗe hirndata ɗo henna joftoya to mabɓe to henna alkamisa o wona ñalawmaji ɗi ɗum ɗon noon so tawi gasi ko ɗon haade ko heddi ko koto banggue enɗam subalɓe kañumen toon to Ganguel to henna ene kucci toon eɗen jetta hono mawni meɗen Amadou Tera Sarr ko hono noonne kadi jetteten hono musidɓe meɗen hono Ablaye Hammadou Sarr mo ganduɗa kañum woni keɗɗo ko fati e compital woni to banggue communication kono noonne kadi eɗen jetta ɓen ɓe ganduɗa hoore maɗa ko ɓulniɓe ngoɗo miijo ko hono noon par ce que ñalawmaji ɗi noon koko kawri yimɓeɓe hoto ɓe jejjit par ce que so tawi woni to Agnam ko ñande jeetati to Ganguel ko ñande jeenayyi e sappo e goho kono noon kadi on saaha kadi woni nde hawrata e ñalawma ziyara ceerno Kodde toon to Mbanthio henna ɗon noon ko hunde nde gandanɗa hono koko fottiti tigui rigui ma ɗeb ɓittude e yimɓeɓe henna kono noon kadi ma ɗeb kadi hawnade e yimɓeɓe hen par ce que rendo ngo ko woto yahoɓe toɓe ko kañumen juɓɓinta gani yuɓɓinoɓe gani ɓe kañumen juɓɓinta to henna ɗum ɗon noon ko wiyete tan ko horo ñale was hoto ɓirdugal was ko foti waɗede e ñalawmaji ɗi rendo meɗen so tawi jaaɓi notade e ɗiɗo ñalawmaji enen ɓuuri ñalawmaji ɗi hewde goto foof yo wat fodde nde foti wadde hen nde ko heddi ko so tawi mbaɗa waɗa erang to banggue ñalawma deftere pular alay saago wonko namdi ko doole namdi ko moyen ngaji namdi ko financement ji kono noon lewlal communication alhamdulillahi rabbil alamin guila puɗɗiɗen oɗo ñalawma fewde ñallagal hande Allah na waɗi hen sutura kala saaha garɗo e lewlal communication andata e ñalawma o heddi noon ko ñalawma o eɗen jiiɗi yimɓeɓe ɓe mbatta hen hakkillaji mabɓe tigui rigui par ce que ñalawma o yahanama toon to SODAF o dañanama kayita o waɗanama ɗumanaji réserve de ñalawma o hankkadi ko lewlal communication ko kañum jeeyi ñalawma windere ko fati e mawningol deftere pular
hono no ñalawmaaji keddiɗi ni UNESCO no waɗata ni e geɗe goɗɗe no mbaɗata ni jaɓɓal hono lewlawol communication koye nder ɗon fanda ɗum saabi e nder lewlawol communication waɗi catal biyetengal lewlawal édition jeeri koko faati e mulgo defte jeeri koko faati e to banggue sattade defte bindeteɗe so tawi mbaɗo no Mouhamed Ndin walla mbaɗo no Abou Samba Diop windi deftere muɗum ha gayni adda lewlawol communication no jogui goomu ngu jooɗo sigga yurni ho deftere nde ko foti hen satte ko foti hen ɗumnede ɗumne heddo wallodira e maɗa to banggue mulgo holno siforto heddo kadi to banggue mulgo so muulama ha gasi wallodira e maɗa ene kadi to banggue jeygu holno siforto ɗum ɗon fof ko gueɗe ɗe gandanɗa hono maɗa jeeri ɗum ko Atoumane Sy ko kañum Abou Sy ko kañum heedi e ngal ɗon catal to banggue mulgo defte ɗene en jogui ɗo en imprimerie ji ɗi gandanɗa hono maɗa ko lewlal communication ene gollodira e muɗumen ko faati e oɗon fannu to banggue mulgo defte ɗum ɗon noon ko darde makko kanko Abou Sy o omo yette hen omo jarne hen tokata a jarama walalde kañumne ko ñande 10 woni ziyara Alpha Mamadou mo ganduɗa hoore maɗa ene waɗa toon to cuuɗi meɗen walalde to henne saabu so ummama toon to Agnam Yeroyaɓe nden lewlal communication ummoto Agnam Yeroyaɓe fata walalde ko fati e ziyara Alpha Mamadou oɗon noon hono ñande alet na hawra e 5 lewru avril ha joni ko ɗo ɓe puɗɗorto ɗon ɗo bambilorɗo ne halifa o ko ɗon jooɗi yaadere muɗum yindire muɗum dowdire muɗum waynodire e muɗum so tawi gasni kamɓe fof ɓe mbaɗa délégation goto ɓe kuccana toon to cuuɗi meɗen walalde to en ɗum ɗon noon ko ñande 10 bandiraɓe walaldenaɓe rewo e worgo ɗoɓe mbawi wonde kala eɓe dokkodiri aadi e oɗon saaha toon to cuuɗi meɗen walalde toon tawi koye gardugol hande o hono halifa mabɓe woni halifa meɗen woni ceerno Abdoullahi Alpha Aw hikka noon ene ƴetta tiitonde to banggue poɗɗo yewtede e gurdam muɗum caggal nde defte binda e Alpha Mamadou caggal nde defte binda e ɓesgu Alpha Mamadou suba hikka ko afo galle woni afo makko kanko Alpha Mamadou biyeteɗo Alpha Adama oɗon Alpha Adama kañum woni lollirɗo Alpha Salluɓe kanko oɗon Alpha Salluɓe noon ko won cangol nan ɗon ɗo walalde ɗo en nde wonde ko inde nde koye cangol ngo ɗon addan ɗum joftinede woni cangol Salluɓe ko inde nde ko ɗum addi Alpha Salluɓe oɗon noon kañum jooɗoyno toon to woccito en caggal nde jinnaɗo o waɗe makko ko waɗanno kanko Alpha Mamadou ha gasi kanko nde o gayni kanko ne golle makko o itta walalde o nawa toon to wocci kanko ko toon o jooɗoyno tokata a jarama noon Baba Sonko ɓeyta hen banggue commentaire so tawi ɗum ala haɗe toka mi ɓafti ha heewi bandiraɓe awdiɓe dawrugol ɓe jaafo kono ko hen jeeya gatten e Dakar hanki fayi hande ma yaha janggo so tawi Allah faabaki pamodiral grève to banggue transporteur en oto no saɗi hande e Dakar nder Dakar hoore mum no saɗi ala ko haali yaltude Dakar hol yandema hen eyyi ɗe balɗe kam vraiment ko ɗum caɗele no fewi yimɓe guuri ɗum andi ɗum kadi jeeya koye caɗele ɗe ganduɗa ne waɗa paralysé ni to banggue wonande économie leydi ndi en jii kam guila hanki ha hande fayanma kadi janggo koɓe jokkuɓe wonande hofgo mabɓe juuɗe kamɓe ɓe ganduɗa ko fédération des transporteurs routiers du Sénégal wonande dente ɗe ganduɗa ko walla mbiyen kawtal denɗinɗal ngal pelle ɓe ganduɗa ko dariniɓe kamɓe ɓe ganduɗa ko waɗoɓe ya garta ne jeeya e noon koɓe goyti wonande laamu ngu ko caɗele ɗe ɓe guurata ɓe kaali eɗen gandi won concurrence uji déloyal gonɗi hakkude mabɓe yogay won certaine auto ji hakkude mabɓe taxi ji ɗi walla yangoji ɗi walla won hen auto ji kono kadi noon ha e war gaynde ɗi e alo Dakar en ɗum ɗo fof ko caɗele ɗe ɓe kaalata kono ɓe goytima kadi to banggue wonande taxe uji ɗi taxe uji ɗi ganduɗa laamu ngu nana fawa e mabɓe en jii ɗum ni enen ne eɗen pawi hen guite men taxe uji ɗi ne ɓuuri tampinde ɓe no fewi kono kadi to banggue wonande montage uji a ƴeewa tan ko so tawi joni a ƴetti corniche o walla aɗa yalta Dakaru taxe uji ɗi ne wayno leydi o montage uji ɗi ne wayno leydi te montage mo garɗa foof ma hay so tawi aɗa waɗi conforme to banggue wonande ko namdeteɗa ko way noon feere foof maɓe ƴeew haaɓe itta ella wonande wooda ko tottuɗa
wonande to bangi kambe be ganda ko transporteur en sa bennine kadi o liye ko jomen badanma notice jogoda dum hadani sa ari e montage goddo kadi sa renaki wodat ko tobuda jomumen donc dum don ko hunde ne ganduda ene addi cadele ko hunde ni nde be goyat don ne kadi wadata souffrir tan tinata dum wonande conséquences uji di ko clientèle o wonande ben be ganda ko besnguji di yo hobe haajuji mumen ko fodbe dannade yidbe yaade e ngarta mumen ko kanyumen dañata cadele en ji wadi cadele ni gila dum fuddi hanki fewde joni ummade do jaha Thiès tan ko cadele kadi ko jaltu sa yidi yaade ko jobata ko adum heewi no feewi do e der Dakar sa ummade hakkunde banlieue arde gato ville pass mum tan woni pass hakkunde do e Thiès walla Saint-Louis bien donc ko jomumen jomnete en ko ne heewi bor sikki non dum do ko hunde de ganduda hande laamu ngu ana fonno hen darade bela be mbaawo noddude kambe be ganda ko ardibe wonande to bangi transport bela be mbaawo joddade laamu ngu hayso tawi jonde mabbe sa fone mbada kono cadele to bangi nandiral e assise mo poti wadde o bodo sikki dum don wadani tumnaade kadi en ji dido balle accident ji di ganduda ko badoji ha laamu ngu nana mijo yide yoga e won eddaaji otoji alay sago jomumen bawa dañje ko be biata ko visite technique en e ko way non energia e ko burata kadi wadde empire ko gonga to bangi sa jeewi wonande wona cadele to bangi ancienneté otoji di ko energia hen to bangi wonande non respect wonande kambe be ganda ko chauffeurebe jomen yidde dañje tan ko jomen tajete ko mbiyata ko lamgu ko tajata min ko on heewi alay sago min bada multiplier wonande ko min badata ko ndoga joni jettuda adanaki biya ya artu dum ne jeey ko addata accident ji di bo siki lamgu ne fori wadande be alléger wawde webnitande be taxi uji burtudi yobata di droit ji di be jobata di dum ne heewi kono kadi lamgu ne foti jawde bodo sikki won projet goto mabbe gadduno adum foti jokkude min bodo tesco en 2018 de Abdoulaye Daouda Diallo woni ministre des transports et du désenclavement be mbadino lancer programme mo biata Cap Karange en 2018 permis en point e ko way non bodo sikki ko projet di ganduda ko baddi faide baddi gartam dam ganduda so tawi no dum don ne continue ma usan yimbe be to bangi accident ji di kono kadi ma wallu yimbe be bele kadi surtout be jawata kadi parc automobile o bodo sikki wonko laamu Macky Sall wadno hen ko wadi faide ton to jamnyaajo dum non ne foti jokkude bele yimbe be mbaawa tinde tigi tigi wonande bamtare to bangi sofrebe tawi kadi kambe dillobe he jom ene wawa dañje gartam dam ganduda ko poccidam e ko jomumen dillata ko mais malheureusement en ji cadele de ganduda de hande en ko besnguji ko enen tini an pinomo ganduda so tawi ada yidi yaade en gandi Dakaru hande do jahara foko ma jetta auto jon non so tawi do an hande ada yidi wadde activité ji ma dañata do jettuda auto e ko way non dum don ko dum cadele bodo sikki laamu hande ko dum fonno wonde priorité mabbe mais malheureusement en ji hanki fewde joni en ji cadele badde de laamu kanyum concentré ko e gede mumen politique en ji hanki walla heccangi kanko Ousmane Sonko wonno ko ton to ficel mbadan Bassirou Diomaye Faye wonno ko semaine de la jeunesse en nanani quand même to kanko président walla premier ministre walla ni ministre jogido ko fati e transport be bada convoquer des réunions en urgence wadde convoquer les ayants droit wonande acteurs be ganduda ko kanyumen darini kambe transporteur en bele be mbawa ƴewde solution parce que ko dum problème d'urgence mo ganda laamu hande ene foti ƴewtade cadelde bele dum arta en norme yimbe be mbawa yaade e haajuji men mais malheureusement kambe hande wojibe ko dum gede politique goto fof holno wadirta tekkina bangi mum bela wawa kadi tekkinde ko yete ko jonde mum malheureusement au moment où hande eden jogide cadele problème économique dum do arti yanti hen en ji heccanki agence de notation goto yalti wonande eden ay CCC+ avec des perspectives négatives wonande ngartam dam gandu wonande notation Sénégal ko beedi kadi tellati beedima tellati to bangi foggudu ndu no wano ni so tawi kam koko hoore musore eden mbawide hande kam koko ara no biyami dum ni koko paralyse walla ni hoore koko helini fucciti
te ɓe jiyani kadi kuccam pocciɗam Sénégal ne wawi yaltude e caɗele faggudu ndu ɓe ɓeydi yiide ɗo joni parteɗen gonnen koye CC plus sen ummima ɗo patuɗen koye D mboɗo sikki ɗum ɗo c'était prévisible si bo Aissata Tall Sall haalino ɗum anduɓe to banggue faggudu ɓe hay enen ni peut être ɓe ganda to banggue faggudu so tawi aɗa ƴeewa no yarata ni aɗa andi ɗum ɗo ko ɗum caɗele enen fof eɗen gandi kam to banggue suwaɓo wona ko ganduɗa ana moƴƴi e leydi pour dogde tan à défaut de paiement ƴettoyde swap uji walla wonande les TRS ko ɗum caɗele malheureusement ɓe ƴetti TRS mboɗo sikki ko balɗe ɗiɗi fawti hen ɓe notation o yani ɗo joni eɗen kuuli fewde e D te so en gari e D en dañaten koko dogannoɗen ko défaut de paiement o tigui ko hen paɗen malheureusement o moment où hande e ponno ƴewtade ɗum ɗon holko ɓe poti wadde beele ɓe jaltinen e ɗiɗo kataji ɗeɗo caɗele faggudu kono hande en jii woni gooƴa mabɓe ko haalde to banggue wonande misinaji ɗiɓe mbaɗo référence perspective uji to banggue wonande kuccam mabɓe politique coalition Diomaye président ko Ousmane Sonko Pastef e ko way noon au moment où hande so tawi a ƴeewi to banggue leyɗele sous région o hande sa ƴeewi Guinée Bissau nan Guinée Conakry nan waɗa projeté to banggue wonande infrastructure mumen to banggue développement infrastructure leydi mabɓe BTP vraiment nanayi booli ɓamtare baɗɗi fayit au moment où hande enen Sénégal eɗen jooli te ardiɓe men ɓe ƴewani holko poɗɗen wadde beele jalten e ɗeɗo caɗele mais goni koye caɗele mumen holno mbaɗirta ha tekkina jonle mumen mboɗo sikki ɗum ne kadi ko ɗum hunde wande regrettable mawɗo Abou a jarama toka ɓeydede transport walla e jahade candidaté Macky Sall o saabu ko heewe saaha he nanni ɗum e ñalɗi ɗi e publicité ji ɗi ko ɓeyta hen aɗa andi to banggue transport o kam tuggude hanki fayi hande so tawi ala ko wayli hen yimɓeɓe ko ɓeydotoɓe tampude ala ko tampini yimɓeɓe noon hande o to banggue transport o so wona ministre du transport woni mo jaɓani haaldude e syndicat ji ɗi syndicat jafoɗa an mawɗo Abou aɗa andi ministre des transports ministre min de so Allah mi anda Yankuba Diémé kañum woni ministre des transports so tawi ko waɗimi ko est ce que on jii quand même acte mo waɗi on ko ganduɗa ɗum ɗo darde ministre on foti wadde ɗum min guilo laami mi yani aɗa andi probléme o ko syndicat koko woodi han syndicalisme koko meeɗi wodde han e Sénégal gila a fandi gila e temps Ibrahima Sarr mawɗo mo Thiès ha yetti Madia Diop en ha yetti Ibrahima Oumar Sarr en ha yetti hande o Mody Guiro en ha yetti Abou Gaye en famide donc ɗum ɗon koko meeɗi wodde han kadi hakkude syndicat ji e laamu ko ƴañodiral becce woni ɗon kono nde yeehi ha ɓoy ay temps Madia Diop ɓe jogino ko wiyete participation responsable ko enen grève meɗen en dartinta golle eyyi eɗen mbawi wadde grève kono eɗen gollo ɓen ene jogui quota muɗumen mo joguino e laamu ɗum waɗi kañumen caɗele muɗumen to banggue grève aji nden worti grève aji ɗi Madia Diop wonno dirigé e temps Senghor ha dognaɗo ene nawa Mali ɓorna mariniére afande pour no tacciri frontiére guila nden ɗum natti heddi Abdoulaye Wade nde ari nde fusi ɗiɗon syndicat ji e oɗon participation responsable itti ɗum nde syndicat ji goɗɗi jibina e nder hen kono noon e nder hen ittata ɓe juɓɓitini syndicat ji ɗi ƴewde to banggue élection ngaji syndicat ɓurɗo fof hewde yimɓe fande so tawi laamu yonti ene haalda koye ɓeɗon haaldata ɗum ɗon ɓe gurdi ɗum ha ɓen jeehi Macky Sall nde ari yaɓɓe ngal ɗon jaɓɓal continue kamɓe ɓeɗon nde ɓe gari nde e ɓeɗon ɓe pittu ɗumen ha laaɓi ceer ɓe guitti ɗumen heddi ko kaldigal wodata kamɓe ɓe mbi wonde koɓe calaki haaldede hono so tawi en ƴeewi hande o wona to banggue transport o tan woodi secteur santé nan ɗon kañumen hande o koye grève goni kañumen woni ande guese men nan ɗon e grève aji balɗe sappo joyi foof eyyi balɗe tati balɗe sappo e joyi foof taƴa balɗe tati so tawi en ƴeewi to banggue enseignant ji nan ɗon ha hanki mbaɗa heeɗo hono Babacar Mbaye Ngaraf ene haalno yo wonde no waɗi e enseignant ji goɗɗi ɗi ganduɗa hono jobdele muɗumen taƴama kadi ɗum ɗo ko dikkodirde e syndicat ji presse ko dikkodirde e syndicat ji presque ko muɗumen koko maayi pak par ce que oɗo ministre guila ari ha fewde ñallangal hande mbuɗo ummaki e muɗumen fewde pré min so ene hayimi so tawi ene wiya wonde leydi Sénégal ala kalis e ɗiɗo kalisaji fof ɗi ganduɗa hono waɗa ponnoɗi yaade e ɗiɗo agence uji fof milliard uji ɗi ɗon holtoɓe nanni ɗumen mais presse o heeɓi non presse o heeɓi kono presse o heɓdani heddi ala presse o heeɓi lawol presse mabɓe kamɓe keɓani presse mabɓe non sa ƴeewi sa yi mi wima wonde heɓdani
ko par ce que kamɓe ko presse mabɓe hono no ɓe mbiruno martyre en ɓeeni hono no ɓe mbiruno financement ji ɗi ɓe tottirta ɗi kala mo gandanɗa hoore maɗa a jeyaka e Pastef a heɓata hen nguur ɗum ɗon noon so tawi woni felore ene woni hen walla ñingore ene woni hen ko président de la république ko kañum ñingete ko kañum fele par ce que hande o kamɓe syndicat ji ɓe mbi wonde ko kamɓe ɓe calaki haaldede eɓe jiiɗi haaldede étudiant ji ɗi en jii hakkude muɗumen e ministre muɗumen jooɗoden kalden pewjuden ƴeewen hol feere ɗum ɗon so tawi jomum salima ɗum ɗon saɗede so tawi ari koye muɗum ko kañum addi nde ɗon saɗede heddi ko so tawi mi nani kanko Yankuba Diémé hecci hanke omo haala wonande grève aji baɗoji ɗi e waɗa ha impacté e yimɓeɓe henna mamin jaltin temedere bis hoto ɗin bisuji ngo met temedere bisuji ɗiɗon jaltoji ɗi ɓeyta ko fatnude wuuro ngo henna ha gandanɗa hoore maɗa jomumen ko jiɗɗo yaade yoɓa buuɗi muɗum nogas buuɗi muɗum capantede ummo tournal marché bu bees ara croisement Cambérène walla ara Parcelles Assainies walla ara Kasba walla ko nandi hen walla yaaha Colobane oɗon so tawi woni ronki ɗum wontude ko joɓannoɗa capantati ko wontan toyima koye temedde ɗiɗi aɗa andi wonti loro wadde bisuji mabɓe ɗi ɓe gaddi ɗi hen garangal muɗumen haydara ala ko firti so tawi kay ɗi telli noon par ce que min kam mi yiyani ɗi telli mi nani han annonce o ko heddi ko ko kanko Yankuba Diémé en tant que ministre des transports yo jaab o haalda e syndicat ji transport ɗi ɓe mbawa ƴewde peeje mabɓe ɓen ko goyti ko to banggue policier ji no daroto e dow laabi contrôle uji ɗi no mbayni hen corruption gonɗo e dow tali o to banggue yanguji to banggue jakartamanuji ɓeɗon kamɓe ko fawa e mabɓe ko yo fawe e dow ɓeɗon kamɓe ko ɗum woni koɓe kaali ko ɗum woni koɓe namdi ɗum ɗon noon mbe sikki foti wonde ko jonde waɗa kaldigal wasa wonde peccor wasa addude caɗele e miskineɓe waɓe no Abou Gaye en namdal cekkital beele ko dognoɓe kaali goytina mbaɗe ko beele naweteɓe ngala caɗele jolneteɓe otoji mabɓe ɓe beele ɓe jippin ɗum en kamɓene ɓe jogui otoji ɗi ndewani lawol ɗi ngala visite technique ɓe mbaɗa surcharge ɓe nawa otoji ɗi ngala lumiére ɗi ngala frein mais ɗum ne beele ene jaadi baba aɗa andi to banggue jafoɗon kalde tan kalde ko sosaɓe mbatte ko mais kamɓene koɓe mbaɗata population e clientɓe ko beele ɗum ne wala caɗele aɗa andi koɓe mbaɗata population e clientɓe ko wonko gandanɗa hooremaɗa ko clientɓe jaaɓi ɗum e clientɓe so tawi jaɓani ɗum kamɓe pawata ɗum ay jobdi yende de kamɓe jaaɓi yende par ce que pewani non kamɓe jaaɓi yende ɓe pewani non kamɓe jaaɓi yende ɓe pewani ala kayitaji hay batte aɗa andi to banggue kayitaji togara wonande so tawi en ƴeewi hande o to banggue visite technique moɓe mbiyo fodde ujunnaji jeegom walla ujunnaji sappo e jeegom oto ɗi gandanɗa hooremaɗa poɗɗi yaade visite technique kañumen foof so tawi mbiyama yo jooro Dakar kamɓe ɓe mbi wonde koto oton banggue yo waɗe yo serde nawe e décentralisé nawe e région ji e diwanuji ɗi so nawama e diwanuji fof oto foof dogowo e diwan mo dogata o tawa ene jogui toon to yahata ene waɗoya visite muɗum technique kono noon so tawi woni ko oto mo gandanɗa hooremaɗa dogata ko hakkude Siwre Thiamɓe faade Demet on so tawi wiyama wonde oto muɗum ma ummo toon ala gayna e Dakar pour visite technique aɗa andi wonti goɗɗum nda kala kamɓe chef lieu régional foof oto gonɗo e ɗin diwanuji ko toon jahata heddi jafoɗon a yiyani Sékou Sawy fof ko saabi ñanden wiyede kañum fof yoɗi garda ƴeewe ko otoji ɗine kalden gonga otoji ɗine eɓe lepte ɓe mbi kono kamɓene ɓe lepta yimɓe ƴeew ɗo joni an hoto gummiɗa Guédiawaye soɓe jaɓino kamɓe fof ɓe jabdata ɓe jaɓata hande ɓe calo Guédiawaye ɗo joni ko temedde 4 eyyi eyyi kono ay tokata to banggue otoji Sékou Sarifou ɗi aɗa andi gueɗel nani e nder hen woni gueɗel gonguel e nder hen ɗi Sékou Sarifou ɗi so tawi ɗi garata ko volant o heedata ko banggue ñaamo maɗi gara ɗon ɓe modifié ɗum ɓe mbaɗa ɗum banggue nano e kadi ɓe ɓeyda sisuji ɗi ɗum ɗon foof wonani caɗele to banggue population wiide wonde yo watte e lawol yo rewne e lawol population ene yaadi e ɗum ɗon ministre o ko non population wona ene yaadi hen walla ko ala aɗa andi so tawi an ka vulnérable ala no mbaɗɗa ko totteɗa fof ko ɗum ƴettata mo sikki ɗonni kadi aussi so tawi wiyama wonde ene reftine lawol ɓesgu ngu salo ha ko wonde yo reftine lawol ɓesgu ngu yadata e ɗum ɗon yo reftine lawol heddi kadi to aɗa andi to banggue bisuji ɗi wonde so tawi en ƴeewi kamɓe sofereɓe wonko ɓe goytoto so tawi en ƴeewi to banggue bisuji ɗi aɗane bis poto wadde yimɓe capanɗe joyo e jeegomo waɗa yimɓe capanɗe jeeɗiɗo ha jeetata ɗum ɗon eɗen gandi e laamu ɓennu ngu ittanoma ha laaɓi ceer ittira ko Versailles uji ɗi guitta ha laaɓi ceer bis wiya wonde hoto wat surcharge hoto dog so minuit yoni kala ɗo tawma ko ɗon mbaala ha weeta ha 5 heures du matin walla ha 6 heures du matin tawama ɗiɗon sahaji won accident ji mbaɗon noon accident ji ɗi ƴeewama ɓuuri wawde wadde
ko ummade e minuit fay 6 heures du matin aɗa andi oto kam chauffeur dawɗo e oto gila subak ha minuit tampat gongat ɗum ɗon noon so tawi ummima e minuit faade hankkadi 6 heures subaka o gonɗi keptoto joomum tene kadi ɗoygol wona e guite ɗanoto ko ɓandu ndu so tawi ɗanima ɓandu ndu foof mayat ɓandu ndu so tawi maayi koyɗe hankkadi mayat koyɗe so tawi maayi no powori e accélérateur fof ɓeydoto ko ñiste ko noon oto ɓeydorto doguide taw chauffeur tinani ɗum addata caɗele ɗe nde ɓe guitti ɗum ɗon tawama accident ji ustima no fewi wadde accident ji so tawi ustima no fewi ɗum ɗon yimɓeɓe jadata e muɗum heddi noon ko an client jaɓɗo oto ara e nokku maɗa oto o ko kirdowo aɗa andi oɗo oto kirdol muɗum wallinoytama to paaɗa to ene wallintuma koye nder ladde tuula heela caloɗe jolde oɗon oto jogoɗon fimde moɗon kono noon e nder ɗeɗon public ko wiyete horaire aji ɗi henna ko merlangaji ɗi koye muɗumen ena mbaɗi hen caɗele woni caɗele ɗeɓe mbaɗi hen ɗe caɗele ɗeɓe mbaɗi hen ɗe o jabdeɓe oto ene hirde eɓe jilano ɗum client eɓe otoji kirdoji oto kirdowo siwri camɓe kirdowo walal kirdowo demet so tawi ari walata ko hakkude Louga e Ndar walla walata ko Louga so tawi woɗɗoyi famde ko ɗon wallinta ha nangue muto mbaalon koye nder ladde tuula heela hay ndiyam ko jarɗon on ngala ko ñamɗon on ngala haydara ɗiɗo risque uji ko client fotani jabde ƴettude ɗum so tawi oto ari e mabɓe kamɓe yooɓe kawru wonde minen min kirdani komin dawoɓe soɗon mbawi nawde min nawon min so tawi on mbawa nawde min jooɗon hay goto jogaki haaju mo gandanɗa hoorema oɗo haaju ko alay sago tan haaju o ko hande pour mi wadde ɗum tan mbaɗa waɗa ɗum ko ɓuuri hen hewde ko ɗannotoɓe ko ɓuuri hen hewde ko yahoɓe jinnude ko ɓuuri hen hewde e gueɗe paɗe noon ɗum ɗon ko gueɗe ɗe gandanɗa hoorema koye yimɓeɓe koye muɗumen woni kono noon wonde ɗum e yimɓeɓe foof haɗata kanko ministre du transport o hoto wata yewtude e syndicat ji ɓe lelni ko toɓɓe sappo e nder toɓɓe sappo ɗe ɓe lelni ɓe mbi wonde ko ɗum ɗo woni caɗele mabɓe kamɓe syndicat ji sappo e tati ɗi ganduɗa hono dilloji ko fati e transport o ɓe mbi wonde ko toɓɓe sappo e nder ɗeɗon toɓɓe sappo ministre o yo yewtude mabɓe yoɓe aha ɗum ɗo ene wawi wonde ɗum ɗo wawa wonde ɗum ɗo yo yurine ɗum ɗo ko yo yuritirde ko ɗum ɗo fof ko kaldigal a jarama toga sinno joloɓe ɓe ene joguino hakke kañenne wadde grève walla wadde toɓɓe kañen ma mbat temedere toɓɓe mette mumen hay laamu gotu hewani ɗo régli probléme uji ɓe ganduɗa ko kañen goni joloɓe ɓe e yahoɓe ɓe mbiyen ko client tan ɓuuri hedde mette jommoto no keeso so tawi ɓe mbi police aɓe ne jagga ɓe ko kañen gandi kamɓe gandi koɓe mbaddata kono enen kam te yahoɓe kadi yawɓe mette eɗen jetta Mamadou Abdoulaye Déme mo nduluma mo Dungu Alpha gardiɗo fedde lawol jaam woɗɗata ko habtade accident ji habtade caɗele fedde nde mawni nde waɗi fayida nde jettaɓe ɗum ɗo kadi mboɗo sikki responsabilité o Baba Bow ko laamu ngu tan foti haɓade ɗum par ce que joni mboɗo mi ara non min ɓe mi wawa wadde ɗumen indexé waɗi miɗi mi wawa wadde ɗumen indexé Sékou Sarif moɓe mbiyata ɗo o ko laamu ngu jaɓɓe telliɗo ɓe mbima e Sékou Sarif déjà hay porte bagage o fotano hen waɗede laamu ngu ene foti haɓade to banggue écosystème laamu ngu ne foti haɓade to banggue waɗande accident ji ɗi déjà sa ƴeewi koɓe kaali hay ni e oɗo rapport jawtuɗo Sénégal ko mayata hen koye accident ji ha ɓuuri tengtude to banggue wonande ni sukaɓe ɓe donc ɗum ɗon ko ɗum perte énorme sa yi hande ko wayno France joni mi ara ɓe mbaɗa koɓe mbiyata ko convoiturage wonande an aɗa jogui auto ma minima e ndendi secteur ɗo golloto ɗen au lieu que min mi sooda auto min e ma ndendat mi ɗon ɗo ganduɗa an jogui auto ma sen pini ko min sodata carburant mbaɗeno auto men jeel min ustu déjà changement climatique o ma joue hen économie o ma joue hen mboɗo sikki ɗen poti adde sa woɗɗi feere enen fof no yiɗir kañum hane debbo muɗum ni ko noon yiɗir kañum hane auto mum kañum hane galle mum a jarama joni garten toɓɓe no keewi ko wawi wonde foof Sénégal naɓe ne jaramone so tawi sofeɓe goytima joloɓe ne poti woytade kañum ɓuuri hen leptade toɓɓe hay go leptade hom oto uma caggal leydi woni kamɓe ɓe leptiri koye mabɓe agay aɗa andi oɗo oto tawa oto ene heewi ngala langga non mawɗo Abou vraiment ɗon kam min hande to ummima ko Guédiawaye non dara ummima ko Guédiawaye holɗo paami Cambérène ponmi jippade no foti joni mi temedde ɗiɗi so mi ari artude mi ƴetta cak walla mi ƴetta taxi nawtoɗo mi 8000 est ce que ɗum ko sago min client o somi darima ɗon ko ɗon ñallami mboɗo fota waɗoyde haajam mo ganduɗa somi waɗani mi tarta ñawanmi ko an e min fof ndendata ndeɗon feere ndenden ndeɗon haare
kaɓene maɓɓe so tawi miskino wa habde an wona laamu kaɓata jim jom ngara ga jafro jom taxi o jom carnapino jom jega ndiayo jom cheikhou sarif o an ko an jogui dépense galle muɗum toka sa yahana ligol on jaama gattene toɓɓe candidature président Macky Sall toon to loni musidɗo wi sa amen en ñaami ha laaɓi e nder toɓɓe ɗe gardini ndi ɓe jaafo candidature Macky Sall waɗi coow a yehino ha wiya wawa wonde Sénégal natani hen yeehi ha ɓooyi wiya Union africaine naati hen wiya leyɗele droit de veto ɗe jaaɓi rutti wiya won saliɓe hakkude jaɓɓe saliɓe hol yandema hen e togara candidature Macky Sall kam eɗen mbawi wiide wonde koko jaɓa eyyi woni koko jaɓa so tawi woni heddi ko Sénégal koko dañi gacce koko heɓori gacce muɗum koko heɓori jokkade surtout président de la république Bassirou Diomaye Faye gacce paaɗe e makko ɗe so tawi tan ko jomum ko dimo ko gacce baroje wonata woni ko gacce baroje kanko en tant que président de la république ɓiɗɗo Sénégal naajo daro wiya wonde mbaɗi yiɗi leyɗele Afrique ndenda mbiya wonde ene jaadi e muɗum e nder capanɗe 5 leydi e nder Union africaine capanɗe 37 leydi mbi wonde minen ko kanko min jaadi 13 mbi wonde hamin ƴewto nayo wiɓe wonde yo yurnite e nder ɓeɗon ni winoɓe yo yurnite ɓe ni won hen rekkilɓe ko wayno Libéria ko wayno Égypte a faami ko wayno Égypte ɓeɗo ko kañumen mbino wonde ha yurni he jaɓɓal ngal no candidature o no yarni e ko nande hen kañumen mbi wonde jalti e nder ɗum ɗo Sénégal jabnoɓe saltiɓe Sénégal so tawi woni kamɓe laamu ngu président haalani ministre des affaires étrangères haalani haaloyta ko ministre de la justice haaloyta ko ministre du transport haaloyta ko ministre uji goɗɗi haaloyta ko directeur uji goɗɗi wonde min jaadani e candidature Macky Sall par ce que juuɗe muɗum koko mondi ƴeem walla ni walla na ko wawi hen wonde foof Macky kamɓe ɓeɗon koɓe jii ko mete ɓe to jiyani ɗum ɓe cikkata gonga o ena anda heddi ko ari ha ɗo kamɓe ñanden mi balɗe tati joni ko kemnomi information wonde ko président de la république ko heɓani konngol Macky Sall wonde yo leydi Sénégal yo nanguiran ɗum en nani Aissata Tall Sall heccanki en nani Abdou Mbow wi wonde ɗum ɗon wona gonga en nanine kadi hono joguiɗo konngol Nations Unies wonde candidature Macky Sall yettima toon en nanine kadi kamɓe ɓeɗon ɓe ndemantiti wonde ministre kanko Macky Sall candidature makko wonde ɗaɓɓude Sénégal yo wallumo o windi président Bassirou Diomaye Faye heeɓi lettre o ɗum ɗonne kadi en keeɓi information wonde ministre des affaires étrangères holliri wonde lettre o windama Macky Sall heeɓi lettre o no Bassirou Diomaye Faye heeɓi lettre o maɓe jabto hen so tawi noon woni ari ha ɗo joni candidature ɗi dossier ji dépôt ji ɗi ko janggo haɗata le premier ko nden le 1er avril ko nden ɗumaнаji ɗi kaɗata Macky Sall hande o so tawi ɓe beela soɓe beelaka Macky Sall candidature muɗum déposama heddi noon ko gaño walla wasa gañade kono kam taɓande mabɓe adanne ko winode wonde Yassine Fall gogo Yassine Fall binoɗo wonde e Macky Sall yoɓe goƴo candidature muɗum taw ha jaaɓe heɓorani jaaɓede ɗon kam diwama candidature makko jaɓama e ɗo joni o ko heddi goɗɗum ko kanko Bassirou Diomaye Faye kanko laamu Sénégal joɗade ha ala dernière minute ɓe garta e nder hen wontata hankkadi ko gulali ɓawo songere fami heddi ko kamɓe yoɓe gandu Macky ko Sénégal naajo noɓe goniri Sénégal naaɓe ni Macky ko Afrique naajo no goto fof woniri Afrique naajo ni Macky candidature muɗum yaaduɓe hen ɓe ɓuuri hewde eɓe jaadani hen ɓe ɗum ɗon kamɓe holko jarantaɓe wiide wonde kamɓe ɓe nanguiranta Macky Sall sabuni sabuna kala ɗo wiya wonde juuɗe Macky Sall koko moddi ƴiƴam kamɓe ko juuɗe mabɓe e koyɗe mabɓe e ɗemɗe mabɓe e guite mabɓe e koye mabɓe e hakkillaji mabɓe foof lumboto e nder wendu ƴiƴam a jarama Baba to banggue Amérique droit de veto Nations Unies jogui ko leyɗele 5 dolnuɗe gaga leyɗele men ko wayno Nigéria ko wayno Afrique du Sud walla leyɗele mawɗe e nder Afrique so tawi wiyama jaadani e candidature o leyɗele ɗe joguiɗe droit de veto so mbi eyi so mbi ala e tolno hande o hol yiyandema e mabɓe beele ɓe jaade président Macky Sall walla ala eyyi ɗon kam ko yettere Allah no mawɗo Abou yini enen malheureusement cikkannoɗen ko malgré
ko yimɓe mbaɗataɓe ko reproché wonande laamu men nguɗo cikkanduɗen ko maɓe dañ ɗo kam hayso ko seeɗa ɓe naata histoire yende Macky Sall sohluno nde toon to Nations Unies ɓe mbaɗi hen apporté wonande soutien mabɓe wawde dolludemo e dusdemo haɗani en jii sabotage mo ɓe jiiɗi wadde hen o juuɗe mabɓe ni yaltani hen yoga won leyɗele ɗe ganduɗa mbi peut être nan mbaɗi réserve jogui droit de réserve walla jalti hen kañumen mbaɗani soutenir Macky Sall eɗen gandi kamɓe juuɗe mabɓe jaltani hen kono fo e wade noon eɗen gandi wona leyɗele ɗe ganduɗa hande ko bawɗe bonnande Macky Sall haydara par ce que ɗeɗo leyɗele ɗe ganduɗa ko watɓe réservé droit de veto hande ko ɗum woni sens mo Macky Sall jogui ato mum ko ɗeɗo leyɗele foof hande nangorani Macky Sall e information ni mo keɓɗen ko ɓuuri ko hewde e mabɓe eɓe paari wallude wadde soutenir Macky Sall leyɗele Afrique ɗe hay ɗum ne ko caggal toon to commission conseil de sécurité so tawi ɓe jalti toon soɓe gaari ga e assemblée to banggue vote ko ɓuuri ko hewde ni hay leyɗele Afrique ɗe kalɗa joni ko wayno Afrique du Sud en ko wayno Nigéria en e ko way noon ɗe hande ene gondi e Macky Sall te relation ji mumen ɗe jogui e Macky Sall sen garti ɗo e hande e lamɓe men malheureusement Bassirou Diomaye Diakhar Faye min mboɗo yurmimo woni ko kanko ma taw elle o anda walla malheureusement ni ko ɓatti ko jomum foti haalede sibo so tawi hande kanko o heɗoto ko Mimi Touré en o heɗoto ko won woɓɓe won ɓadiɓe ko wayno Mary Teuw Niane ne ko way noon je crois que ne poti ƴewde wawde ɓallade jomum hufde ɗumen andinde ɗum histoire Sénégal koko ɓoyde e gueɗe baɗe ndi Sénégal ken leydi ndi ganduɗa to banggue exception ken ɓoyɓe yaltinde jaale ɗe ganduɗa so tawi jeehi gonata ko daroɗe à l'échelle to banggue international elle kanko o mboɗo sikki mataw ɗum ɗon o wona battuɗo hen hakkille e ko way noon kono candidature Macky Sall ala ko mbawi bonnude hen Bababou so tawi ɓe so ɗum waɗi mbiyami eɓe jogui probléme e histoire mataw koɓe ƴewtatako en 1994 Jacques Diouf nde yinno nde ƴettoyde FAO yimɓe fof jii darde nde ganduɗa Abdou Diouf darima hen wallimo ha vraiment o waɗi hen golle payodinde to banggue haɓade ko fatuno e koɓe mbiyata ko somi jumani ko ɗum to banggue wonande candidature makko to banggue sécurité alimentaire kanko ɓe mbiyatno voilà FAO kanko ɓe mbiyatno FAO to banggue l'architecte de la sécurité alimentaire mais sa ƴeewi to banggue en 2002 Abdoulaye Wade kañum e Abdou Diouf ndeni premiére o bon heɓino yiide wonande ƴewta beele ɗum wona ko jogori bonnande mo e ko way noon wala peut être francophonie jomum ne jogui budget mo ganduɗa ne wawi tulminde ga to banggue caggal nde woppi ga parti ko wayno PS kono haɗani nde o faami so o wallimo so o wallanimo baade France nana dari wallude Jacques ne walla Abdou Diouf ɗum ɗon ko yoyoɗe hen tan wadde en jii vraiment o dari o woni waɗi porté candidature Abdou Diouf ha Allah hokkiɓe hen polgu ha e 2014 o sen ƴeewi ko wayno on mo ganduɗa ko Abdou Mbow UNESCO en jii darde nde ganduɗa Amadou Mokhtar Mbow en 1974 en jii vraiment darde nde ganduɗa ko o mo ganduɗa kadi ko Abdou Diouf kañum ne darimo wallimo hen vraiment waɗi hen golle payodinde Mankeur Ndiaye yimɓe fof ene gandi kañum ne nde woni nde Afrique centrale Macky Sall darde nde dari hen ha hande Mankeur Ndiaye kañum ne woni neɗɗo mo ganduɗa ko gaccaɗo hakkille tawi ko branche e Nations Unies to banggue artirde jaam e leyɗele toon to Centrafrique en jii darde nde dari hen donc ɗum ɗon ko ɗum histoire ɓe poti ƴewde Sénégal koko ɓooyi jogade des figure ɗe ganduɗa so jalti gonata ko katane mawɗe te Nations Unies ɗum ko ɗum Macky Sall leydi Sénégal walla ɗum ko ɗum faaro par ce que ɓe mbima ko secrétaire général des Nations Unies ko ɗum lefol ngol ganduɗa heƴani hay lefol gotol an ko an hooreɓe leyɗele ko kañumen kartotoɗa ko an ardi ɗumen ko e leyɗele ɗe aduna foof donc so tawi a dañi on ɓiɗɗo mo ganduɗa hande sa walli ɗum sa wallani ɗum ala ko mbawɗon battinde haydara to banggue gakkinde lawol ngol woni ngol mboɗo sikki joɗon hen ɓuuri malheureusement avec ko ɓe mbaɗi ko fof mboɗo sikkuno e ɗum ɗo e pawno dañde ɗo mosel beele ɓe mbaɗa hen apporté soutien mabɓe beele janggo e jaam kamɓene ɓe naata histoire kono noon Allah ko bonnata haydara sibo en jii Amadou Hott
nde banque africaine de développement BAD en ji hakkunde mum e Seydou Oulta darde nde ɓe dari hen à la dernière minute mais finalement ni en jiino yaari Sénégal hawa ko mboɗo Sénégal hawa soɓe nanganani Macky Sall ni yo horoɓe mbasa ɗum nanguande ni par ce que min nangumi ni ko soɓe mbaɗi apporté soutien mabɓe Macky Sall sa renaki voilà ko ɗo rewno ɗon wonata kono mboɗo sikki kam eɓe ponno nadde tarikh ɗum ne ko surtout kanko hoorejo leydi Bassirou Diomaye mais malheureusement a jarama baba ko mbawɗen wi tan so tawi nde kalɗa joni wonde Diomaye heeɗi ko memi heeɗi ko omo ganduɗa kañum woni mayto ñaan oto jeeji tan ko politique ɓe ko noɓe Macky Sall ɗiɗo ɓe foof o waɗino jagorɗo itta no wayno dañi ceerno Macky Sall ɗum ɗo ko ɗum intérêt leydi ko siftinde e wurtade memi tour e gandi ko gueddinno ɗum so tawi ko ɓen cattima ɓe kalda ina wawi ɗum ɗo wawa laatade jaafuɗon garten e toɓɓe ɗiɗi saabu sawa heddi ko seeɗa kono ko waɗi ɗum on kaba goɗɗo joguinoɗen nane jinnomi ko ha Wuula Diaw mi nanna e nder hen ñande sappo ha sappo e goto Nouakchott binel ne jogui toon ñalawma mawɗo baɗɗo fayida a haali nane événement ji pottuɗi no hewde ni wadde ko ñalawma mawɗo ñande sappo ha sappo e goho nde toon to Nouakchott ko hirde nde ganduɗa ko jammaji gundaɓi siftorde hanki mawɓe ɓe ganduɗa ko jambaɓe gonno yontaɓe leñol wonnoɓe hanki tawi wona tan Mauritanie ko Sénégal e Mauritanie e leyɗele cawde ɗe foof fulɓe yontaɓe wonnoɓe en foof ina gandi tawte toon teddine toon mawnande jamma o wona jamma natodel ma e wona kewlo hakkude Sénégal e Mauritanie ko nandi hen jaafuɗon ɗum ko tinnago wonno gatten to Guinée duttugol e joomum toka Aboubacar Toumba Diakité jaadiɗo Moussa Dadis Camara wonno mo maka mo ganduɗa ko Sékou Ba Konaté wanno gam ittude Cellou Dalein Diallo haaɓe laami wango hewngo o rutti ɓe kapti o felli Dadis Camara o fiɗɗum mayani o suuɗiɗo e Sénégal o yiita o nawta ko on maayi e nder kaso ina waɗi coow ina waɗi jikki ina waɗi sikke ina waɗi ko wiyete ko tuumamuya holman pewntide bisimilla moon eyyi affaire Toumba Diakhaté de no mbiɗa ni ana manki labde d'après ni kamɓe ko en jii yoga e won sukaɓe ɓe ganduɗa ko ɓesguji guinenaɓe kañumen bien avant ni ko laamu ngu ana waɗa communiqué wonande laaɓi kam o ruttima après nde ɓe mbaɗi autopsie ɓe kaali hôpital nde o waɗa transfert o yaltina ɓe nawimo toon to yoga e clinique aji gam wadde autopsie ƴeewe bon e laamu ngu ko ɗum mort naturel caggal nde jomum waɗi piqué crise e ko way noon yimɓe fof ene gandi quand même ko ɓuuri ko hewde kam e hakkillaji yimɓe ɓe jaari koto banggue wonande ko o baraɗo surtout eɗen gandi kanko Toumba ko neɗɗo kadi gacconoɗo hakkille no fewi guilay projet makko eɗen gandi so waɗatno divisé ko no fewi ko neɗɗo mo ganduɗa ɗum ene jeeya ko darjinnomo kono kadi caggal ɗum hayde o waɗa e prison no mbiɗa ni caggal wargo gongo rewra 23 septembre 2009 to stade mbo Conakry ɓe mbi wonande o rewra ɓe ndewra ko crime contre l'humanité e ko way noon hedde ujunere e temedde joyo ko mbasiyende pittali mumen e sukaɓe rewɓe ɓe ganduɗa kadi ko yanaɓe temedere e ko fawi taƴana hedde duuɓi sappo kanko mo ganduɗa ko Toumba Dadis Camara duuɓi nogas kañum ardino ɗen gueɗe kono eɗen gandi ene jeeya hen to banggue wonande o heeɓi inde o heeɓi manore kono kadi o dañi mas to banggue wonande yimɓe ɓe ganduɗa vraiment ko rewɓe makko woni yiiɓe ni peut être mo joguino des ambitions politiques e ko way noon donc ɗum foof mboɗo sikki ene jeeya ko waɗi hande yimɓeɓe vraiment bon c'est vrai que koɓe mbiyata ko kanko Mamadou Doumbouya nde o ari ko ɗo tawi procès o neɓe gari noon ɓe udditi ɗum kamɓene ɓe mbaɗi respecté peut être lawol to banggue wonande kuule ɗe no jarata ɗum waɗi o noddita ha Allah waɗi o rutti toon to suudu dumbirdu fo e wade noon kam hande ko ɗum caɗele nde ono laamu ngu kam holliti ko naturel kono yimɓe kam ene nanguir moro wona moro naturel a jarama mbatten ko ni an kala nde ɗo toɓɓere toka sakkito hakkude Mali e leydi Mauritanie caɗele gonɗe toon so gatti banggue Guinée kono wona sappo e jeenay walla nogas hakkude officier général et sous officier jaggaɓe nawa jiitano maayi eɓe jiitaka ha joni won caɗele gonɗe Guinée ma en gartu hen hakkude Sierra Leone e leydi Guinée Conakry ma en gartu hen hakkude leydi ndi ganduɗa kañum woni hakkude Guinée
e leydi Guinée Bissau kadi ma en gartoy toon e caɗele goɗɗe hakkude keewɗe ɗi toka ko ɗo cakkitoɗen nde ɗo toɓɓere leydi Mali e leydi Mauritanie ne mbaddi keewol jeeyande ladde Allah e jeeyande ko jeeyande yanje nde weeɓani ha joni rende Mali ne jogui caɗele to banggue jannguji ha tengte sendeɓe laamu sa e saaha kala so tawi larme Mali memi taaɓo naata e frontiére Mauritanie sa e saaha ɓe mbiye frontiére Mauritanie ɓe taaɓima naata e mabɓe ko pamɗa hen e tokara min kam ko jinnomi hade nde ɗon toɓɓere Tumba Diakité bisimilla e wonko jinnomi ɓeydude hen seeɗa Tumba Diakité waɗa eɗen kalat tarih makko to banggue no natiri armée en e ko nandi hen ha yetti ɗo en ko aɗen gandi kam kanko bammakko kanko colonel armée wonno e nder armée Guinée Conakry heddi ko kanko Tumba Diakité nde o nanga to banggue ñawore makko to banggue kaso makko kamɓe kam wonande yimɓe yaaɓe e fedde yiɗɓe Tumba Diakité international kañumen mbi wonde ko baraɗo holto ɓe tugni kamɓe ɓe tugni koye wiide wonde Tumba Diakité caggal nde o itta ɗo henna o nawa toon to Guinée o soka kamɓe ɓe cosi fedde nde wonande yiɗɓe Tumba Diakité e nder fedde nde noon yimɓeɓe nooti hen tigui rigui ɓe mbatti fedde nde noon parti politique e nder parti politique mo ɓe mbatti fedde nde ɓe gardinimo parti politique o won noon ɓe jaadano e ngoɗon miijo e wiide wonde kanko Tumba Diakité ɓe potani ardindemo taw parti politique saabu wonno ene waya sa renaki telɓede ma waɗoy yeeso kono noon joginoɓe ngoɗon miijo ɓe ene wayno ɓe dañi gonga e nder hen ko heddi ko kanko teɓe kaɗanoma hay bammakko noddinoɓe haɗinoɓe ɗum ɓe calli eyyi e nder hen kanko Tumba Diakité wonande nde o nanga o soka toon to prison central mo Guinée Conakry yimɓe ɓe visite o no wayi hewde ni par ce que toon e nder prison central mo Guinée mo Conakry prison central mo Conakry ko kanko wonno almami e nder ɗum o woni oɗo mo ganduɗa hono ko gonɗo ministre de la justice o woni Ibrahima Sori Tunkara ko kañum wonno président tribunal a famde on nde woni président tribunal ari no yiyoydemo nde ari yiyoydemo nde ko nden kanko Tumba Diakité o wiɓe wonde eɗen gadodira mami haalan noon gueɗel wonde oɗo projet udditeɗo ɗo henno o wondi o waati o wimami haal gonga te gonga mo kalani mo fawi mi heddo hen kono ko ɗum woni gonga o guila sono ñaawe ñawonde so a uddite famde nde ñawonde nde udditande nde o dari no mbiɗa ni ñawor makko ɓurno dardude e ñawore tumanoɓe e oɗon saaha fof ko wonno e 28 septembre ɗin jannguji eyyi donc kanko Tumba Diakité o haali e nder hen kono noon aadi mo wadduno e kanko président tribunal gontuɗo ministre de la justice a faami de oɗon o wi wonde aadi onon ko gueɗel min ɗo gonɗo mi wona celluɗo mbaɗa ñaagui tan nde mballo hon kam ko wawi wonde foof mbaɗa andi komi cokketeɗo mi dada hay coggol ngol kono noon ko mbawmi ñaawede e cogdi foof taw oɗon koybinanami saaha foof mi yaha mi safroyo to banggue safara ɓen on jaɓanimo ɗum yeehi ha e nder hen caggal nde waɗa ministre de la justice ene wayno koɓe gadandirno ko aadi o firti e nder oɗon aadi pirtiɗo kanko Tumba Diakité haɗani o rafama visite o heewi dillere nde heewi yimɓeɓe nohima e nder Conakry eyyi e nder Conakry eko taari eko kanko Tumba Diakité e nder prison o mbiɗen wonde hewɓe hankadi notima aroyde salmindemo ko woni e nder Conakry e ko woni caggal Conakry e ko woni caggal leydi ndi kala notima hen dirgu ngu heewi fayre waɗi ɓe guittimo toon to prison central mo Conakry ɓe nayimo to prison goɗɗo central mo Kaya a faami ɓe nayimo o toon prison central nde ɓe nayimo toon nde noon rafi o hankkadi wone ɓeydade rafi o ɗo wone ɓeydade ɗo ɓe mbi ko tagui ɓe ittudemo to henna to prison central mo Conakry to henna nawdemo gayna par ce que o sellaɗe ɓe ƴeewa holno safrori kono noon nde o sankoto nde balɗe tati ko adi cankugol makko kanko Tumba Diakité ko nden woni hankkadi nde ɓe kebli koɓe keblanno woodi militaire uji garɗi ene mbuumi jeece muɗumen ko kañum jaltinimo toon jaadi e makko jaadi e makko hay goto anda to woni nde o maayi nde ko nden laamu Guinée Conakry waɗi communiqué France haalani ɗumen wonde Tumba sellani ko urgence woni joni ɓe nawi ɗum pour ƴewde ɓe mbi ko jando AVC comment woni ɓe mbi ko AVC o ko jando AVC donc koye ɗuma muɗum ɓe goni oɗon information nde yalti bammakko nde tini ɗum nde koreji ɗi puɗɗi lawade bammakko kadi kalmi ɗumen wonde omo jaɓi Allah no fewi kanko babiraɗo bammakko kalmi ɗumen babo nde kalmi ɗumen nde wonde aha jaren sees par ce que so tawi woni ko mayde
état major ma wat communiqué laamu ngu ma wat communiqué wonno iɗen mbaɗira laamu ngu ene wawi jogade mettere e famille o ha rewa ɗumen e nder hen ha booma ɗumen walla ko nandi hen donc ɗum ɗon foof e wade no kanko Toumba Diaky de e kanko jinnaɗo ndeɓe kaali ɗum ɗon nde woni sankare makko waɗi sankare nde waɗi nde wona ɓadiɓe mo ndeɓe guittatamo prison central mo Conakry eɓe nawmo prison central mo Kaya avocat ji makko tinani kono avocat ji makko caggal ɗum mbaɗi feere ha mbawi dañde visite jeehi tawyimo toon kono no tawrimo ni fewani par ce que lepta nan hen lor nan hen tampere nan hen fof nan hen gila nden kañumen ko ɗamtindiɓe ɗum ɗon jokki kanko Toumba ɓe kolliri wonde e nder mayde nde no mayiri ni ɓe jooɗima kadi fodde waktuji walla kam fodde ñalawma kuurɗo jinnaɓe makko tinani avocat makko tinani hay goto tinani ha waɗi rumeur noon hankkadi mayde ko nden laamu ngu fuɗɗi yaltude waɗi communiqué kamɓe noon ɓe tuumi ko Doumbia wonde andi kanko oɗo en o heewi yimɓe ɓe gandi toon to prison central mo Conakry to wonnoto ko kanko julnata toon ko wayno aljumani militaire uji kewɗi wonnoɓe toon ko kañumen mbatta dogande toon pour juuloyde toon famide par ce que so tawi ɓe juulino won jewteɗe waɗanto ko faati e l'islam ko faati e gonka neɗɗo e gurdam muɗum e ko nandi hen ɗum ɗon attiri hankkadi e population guino wonande wonnoɓe toon ɗum jeeyi sababu hankkadi kulhuli mbaɗi kamɓe ɓe mbi ko wargo ngo ko Doumbia ko kañum organisé wargo ngo par ce que ene andi caggal Cellou Dalein Diallo en elminaɓe caggal Ibrahima Sori Kaba en elminaɓe caggal woɗɓe ko kanko lomno yolde ɓurnode hewde daraje e yimɓe e nder Conakry e nder Guinée Conakry ɗum ɗo noon caggal ɓe gandi ɗum woni ɓe elminimo to kadi so tawi en naati to banggue toɓɓere Mali Mauritanie toon to gaside toon to frontiére to tan jinmi jubbude mbattana yewtere espèce heewide eyyi kono janggo ɓawo janggo toon keeɓi aɗani toon jertinde han seeɗa wonande ngol toon keerol wiyama wonde ko aynaɓe Mauritanie e commerçant ji Mauritanie naɓe ɓuuri wawde yarude toon to banggue durgo kono noon en nani fodde kina wona lewru joni état major Mali famde armé o mbaɗi communiqué hay Mauritanie naji goto to banggue durgo hoto taccin jawdi muɗum keerol ara toon hay ko juula goto hoto ummo toon ara tacca ga en to banggue julago muɗum donc onon on mbiyama noon kaaɗe keeri leydi moɗon on mbiyama noon kaare keeride leydi moɗon mbason yaltude keeri leydi moɗon ndi kaɗon ɗo mbiyaɗon yon kadɗo kono noon so tawi woni onon on mbiyama yon kadɗo on calima haalde ɗon on jeehi so tawi on jeehi ko wawi hebde on foof ko onon keeɓi koye moɗon heddi noon ko hande o ko ɓiɓɓe Mauritanie naɓe jeeyo ko kañumen goni sakkitiɓe waɗe toon par ce que hanki tan mbaɗe heɗo hono dental ɓamtare mi anda ko gendi Mauritanie tabital Pulago mbaɗi communiqué hollirde mettere muɗumen no fotiri e wargoji ɓiɓɓe Mauritanie naɓe waraɓe toon ɓe kono noon laamu Mauritanie kadi waɗi communiqué wonde ɓiɓɓe muɗum joyo ene mbaɗa toon ene namdi enquête ɓurɗo luggide yo waɗi kono noonne kadi ene namdi dalilu wargo muɗumen holko jeeyi sababu o taw noonne kadi koko ɓuuri yawde e yaccade heddino ko leyɗele ɗiɗe ko kamɓe keedi kala frontiére jomumen kañumen jiiɗi par ce que so tawi a ƴeewi o toon banggue ko Mauritanie naɓe Mali naɓe Algérie naɓe Maroc naɓe ko kañumen koddi toon ko kañumen gondi toon ala toon koye ɓe memata ɓi mo Algérie o kay mataw on ɓe cuusa ɗum memde jinni mbiɗenmo woni ko kamɓe foof ndendi keerol o toon frontiére par ce que so tawi a ummiman waade aɗa fayi toon to joyrat to en ay nden temps guerre Sahara ɗo wiyatano wonde kamɓe policiére uji ɗoɓe mogguintono ɗoɓe mbaɗirtono attaqué Mauritanie sa ƴeewi train o ɗo ummotono Nouadhibou ene fayi joyrat won nokku mo garata a tawat raay o naata ni koye nder frontiére Algérie yaltira ga en e nder Mauritanie aɗani no jimi tan ko maɗa ɓe cuuɗa memde c' est à dire ko kamɓe ne waktu o gasi kono eɗen gandi kam faama won incident ji waɗi que pour wadde respecté quand même ko hadde addude ko yete ko incident diplomatique mboɗo sikki riwde kadi neɗɗo riwde citoyen leydi ha naata e nder leydi gondi ha naata e nder guure mumen mbara ɗum men toon ɗum kadi je crois on jaama ndim jaafuɗon saaha o en jurnima e palle ɗe e jalɗi pinne ɗe ko nandi hen ko wi tan saaha o gasi gaccon hakke kono so oɗon keeɓi ko fate Afrique e keewi caɗele koddigal e yangarta hakkude leƴƴi e koninkoɓe ma en mbattu yewtere wonde so tawi Allah lamɗo jaaɓi jaafuɗon on jaama on beltanama dossier goto haalaka Hamadou Pat Thillande ko wino ko won bagage mo nawno
Abou Gaye nana adoro ɗum nana yiiɗa suwata o yitede kanko Amadou Fall Thilane kadi o wi Alaji Abdoulaye Wole o waɗi ɗum ko endu miskineɓe garɗo fof muyna hen nden indema mawnin so Allah jaaɓi ko ɗo katten ha lawgol ngol jafoɗon so tawi Allah lamɗo jaaɓi